Chauffeur so ngari to jotto ɗo, wona ga ɗo, to ɓe jotto. Kala mo soɗat ɗo waɗani. Gawru mum e masque e Afrique, herta ɗo ga. Gawji gasi ne hewno, mi kiri han tampi. Wallahi. Ah. Ah. Ça va? Poussez to ɓe, poussez. Coɗɗe la, coɗɗe, coɗɗe, coɗɗe. Virus son, ah, nani virus. La, son, son, son. Ñamoy wa? Ñame. Ya, dara ñamta. Yo xara, yo, te muskil tak malak. Ay, tamit. Ça va? Ah, soda, soda, feewa. Jumaale dow caggal fof soda. Ay, yimɓe. Ay, tunni, tunni ga ana sotta. Pousse, pousse, pousse. Ah, di gitro on, on di gitro. Ah, o ko neɗɗo kaccere, walla neɗɗo moƴƴo wonɗo. Ah, ko very compliqué. Ouais, compliqué, parce que normal. Ay, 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 tawi mo yimɓe cooda kadi. Kala ko da. Bidon ɗo to. Bidon ɗo to. Aw, di, kay, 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 sa, ndax sa, sa, Ay, so gel bi sax dafa jeex. Gel jeex, wona wani juuɗe ma. On ga o pawa hakte, won ka dem ɗo neni. O, jiram, ka sawa ka ɗo balle ka, may jaro ñam bakka break. Wala ka ɗo ngun ɗon ko, wala. O ka so difin mar ga o, de at min ga. O, sa. Si caen rek nga wàññi, waaw. O ka fresh boy, ano, anga Afrique la bi ga. Le wala fresh. Civilisé, mi civilisé. Ah, le wala fresh boy. Ah, yimɓe soda wonde hay ɗum ɗo hippande ala hen saabi. Ƴeew affaire uji ma ɗi kay. O, ɗum problème on, ara wallu mo. Sa feeri abda law, law, gurol tan. Allah. Yoni, yoni, yoni. Hippande ko bone ka, comprendre kadi. Ah, mi fresh boy ɗi, a famata men tan. Ɗum fof ko civilisé. O, kono ko mbaɗi hen, petit pro en, lawji en, on poto, on poto. Wallahi. E kamera yi, no, ada virgule men tay. Voilà. A ƴiran o kaas. La ilaha illallah. Bisimilla. Ba mun nga caan rek, ba neex na. Ana yaran ɗo ga. Ɗum ko, ɗum ko ɓooyo. Ɓooyo. Wala maayo yaran ɗo. Wala kamɓe mbe watti Ah, sinon. Watti masque ji. Ba caan bi rek. Inchallah, ko jurmi ɗo han, wallahi. An ko mbiɗa ko noon? Corona o, man ɗo. Corona o. Wiya, wiya, so nangi ma. Walla. Ah. Ma affaire kenn du ko gis. Wallahi, kenn du ko gis, grand. Ii, hannde de ko Kono ɗum ngol. Ah, ɗum men ni, grand. Ah, est-ce que c'est? À cause ɗum de, am sel. Joni, sol. Non, min ngumi ko liggey mbo tempi vert tan wara arrangé mi ɗo. Te. Tempi waɗɗa. Yow, yow, ma aɗa hoɗum. Ma aɗa hoɗum. Yo, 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 Wala suukar quoi. Yo, yo, yo. Wala suukar, wala suukar. A jogui parfum ma ala waɗe juuɗe. Kono microbe yëpp la yoral quoi. Microbe am na ko. A fawgara, fi nangara. Amma an ka jantani jikkuji affaire uji parfum ngaji ɗon. Ga, yo, dama dëgër bopp quoi. Ɗum noon, ɗum noon. Dëgër bopp walla dëgërul bopp, min mi haalani ma kaɗum koye an. Mi annda ko gami ko ma. Kaɗo dakar fi ni. Ya, ya, ya. Ah, kono ko juge ma cause ɗum. Gaa yi, mu gisee comportement la, xam nga wérul baax. Jot, jot, jot. Dox fii yëpp moom day dem de. Day dox rek. Xam nga ku. O de, o de jour, Fatima Gro, koy dem kurdi. Jot ak Jëm, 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 sine ma xam, hey, ah, ah. Après mi war masque am ga, yéen, haalde ma war masque am mi noon ga. Ah, waaw, war a masque ma ginnaaw di. Parce que masque mi nice de. Nice. Very nice. Ko jom gallo a. Assalamu alaikum. Assalam. Naam. Ah, assalam, ça va? Ça va? Ça va bien? Asi. Seyda moom, ene ma jam ɗi, wallahi. Ara minen mi yatta e n'importe qui. Bira ko elema. E am randu ma. Ah, ma joni mu de. Wallahi. Joni mu de. Wallahi. Kono an wonde garɗo on tiiɗi hoore. O sigi ma? On kay, on kay, on kay. Omo tiiɗi hoore. Ani ko haala ko de. Ɓuri nder kanko, kanko finini ni. Cheikh Oumar Kane. Ɓuri ko sooda, kala mo sooda kon nan ɗo ko. Ɓuri damar kala mo sooda. Holmo noon foti ɓurtaade, wona soodaade. Nda kasma, kasma ga. Kasam de? Aw, ɓad fiyo ari, waɗi nanne mi kasma ɗi rek. Yo, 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 kom, kom. Espace, espace. An kasa weli de. Ala, waɗi sehil ma kay. Ala, ala, yoni, yoni. Ala, kamɓe ɓuri garde o. Ah, kon baax na, kon nan. Amin. Waaw, ay, gars. Léegi mu jël. Wallah, mais ni nga wax dëgg la, fagaru moo gën faju quoi. Oui. Wallah. Ɗum ala hen. Jooɗo ni. Jeeyi de, ɓe jooɗo. Wallahi. Ɓe jeeyi jooɗde. Waaw, ɓe nan de, ɓe ngara, ɓe ngara. Ɓe ngara, seeɗa noon ɓe mbayi. Faw deuxième o? Ah, wallahi, faw deuxième o, ala problème. Deuxième o. Non, ala problème. Ah, ouais, ouais, ouais. Eyi, an noon mi haalan ma Demba. Ah. Mboɗo yiɗi yiide mo. Ma yim, jum. Kam ko jotta. Eyi, kam ko ala waɗata galle o, kanko wonno kono secteur makko nde suudu tan. Eyi. Ɗum woni secteur makko waɗata galle o. Ma yim ɗo jooni, walla ma yim mo. Bébé, yow bàyyi nga ma de. Ah, temps yëpp ma gëj la dégg. Waaye da ngay gis wóoru ma la kër gi yaa nga xam galère bu métti fii. Mooy yéen, corona bi rek moo tax. Corona. Waaw, waaw. Dama gëm yooyu yow. Bàyyi ma yooyu, dama gëm. Moo tax ma ne xaar ma ñëw seet si la rek, ñu def ba mu baax. Kontaan naa. Gisoo li ma def? Li nga génne. Ah. Yaay, nii. Yow benn yow ni nga def pour man. Nii rek laa def pour yow, sañ. Kontaan, yow place sax na de. Ah, gisoo nu ma jàppee? Ah, kon. Na def ci biir. Wala ni har a soni mo kamɓe Saint Valentin mo a sonani. O Demba waɗat ɗon de. Wallahi ko Demba wonde goto ma VIP goto mo wonde. Eyi, kanko fi on ɗum soro wetto ɗo. Assalamu aleykum. Maaleykum. Aleykum salam. He, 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 he. Ala, ala, hay ko ɗum. Xëcc ma sa biir. Aha, madame Seck. O na ceerno Demba. He, an kam ko keppra. An kay an mboɗo heɓanno Nden so amay to, nden so amay. Kii daa bëgg xaalis, borom kër bi daa bëgg xaalis. Tana men ɗum ɗum an. Tana men ɗum. Tana men ɗum. Maha, o siraw. Onon, onon, onon. Maha, caggal. Ngam Demba an ko sino ngal ɗo lan ɗum. Wona haaju ma, an problème ma ko haala ɗum, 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 e maɗa woni hakkille ma. Ay, jungo ma. Sakko moƴƴo ko woni saka. Jungo ma, jungo ma. Ay, hoto men ɓe jotta. Jungo ma. Yaf, yaf, yaf. An, an, Martin, coronavirus ko waɗi ɗo ko. Coronavirus? Juma, a wayan juulal juma an. O juulal juma. Ceerno, min, ko keñi quoi, mi ala temps kay, ko keñi. Ar gay, a wawi hañaade, ay gallo, min jeeyi gallo. Galle ma min mbaɗi yeɓu luwaye, mi meɗa tarde luwaye, ko mbeɗa mbaɗe mi. A wona ko mbeɗa mbaɗa. Corona, corona woni. An maha sa wallo ko ɓeyɗo. Ɓe, ɓe, ñu dem. Ay sinuwa, ay sinuwa. Ɓe sinuwa, wala nen, sallani. Dama leen di tontu, gis nga kër gi. An mi haaldara, mais ala. Kër gi da ngeen di fay muy fay, lu ko neex la fiy def. Ana mi fay ɗo, ana mi fay ɗo. Mimi kam. Mimi kam. An ga, woɗɗo mi noon. Woɗɗo mi. Woɗɗo mi, fof ko an. Mimi kam de, mimi kam. Ke hoto takkoraɓe. Ay Demba, hannde ƴeew, lebbi nayi hannde min ñamodirini. Kam o jaɓani jooɗaade. Kono ay gallo? On holno ga gallo min Ɗum ko kalmo ko ñahaade jamma ko. Eyi. Garage ma inam ga. An hoto eggu gallo, comme egga. Ala, mi eggat so yaade comme ko eggo ɗum. Ala, an, ala, an eggata. Comme ko eggata, mo woni feere o egga gallo o. Ɗum tiiɗi hoore. Ay jaw. Hannde fof hannde aljuma hannde min juulani hannde juma hannde. Sababu coronavirus. Kono Demba tinani ɗum. Ñande goo, hay ƴeew sinuwa garɗo ñande o. Ah, ñande an ko addi ɗo? Ah. Neɗɗo feccere. Ɗo rani, ɗo bawɗi. Eyi, ɗum kay, min jii ɓuri ɗum. Yo, yo, ya nattu e nder yimɓe fof yo. Nder yimɓe fof yo kay. Eyi, yimɓe fof to. Wallahi. Wallahi. Te sa monon teddi ma ɗo, ɗum warno onon. Inchallah, wallahi, wallahi, wallahi. Eyi. Inchallah. Habibi ñam, heure toro ene yimɓe njaha. Guur tan paɗɗen, guur kay, so mbawi kay yimɓe ɗaccama kadi. Ɗum kay ha joni mi yanto guur. Guur mo ardi on. 5 heures kam yoni de, ngandum ko. Joni paari. Ah, joni min njaha. Ew. Ɗum noon. Caɓɓe ɗen seeɗa tan. Caɓɓe ɗen seeɗa. Jam fo moƴƴande. Caɓɓe ɗen seeɗa, jono ara ma. Ɗum kam man ko jono ara. Assalamu alaikum. Maaleykum salam. Wuro, bisimilla ma, Joor. Non, mba kam deri. Mba. Ni ko mbaɗanta min ni, Joor, anndi? Non, mba. Mana yan turan? Wala kam Joor tu. Bon, wiyam kam kadi no ɗo piyam pour no non kam. Ɗum ko tagi? Parce que ɓe mbima won rafi gonten ayr ɗo e nder monde. Ani ɗum haɗi école aji janngo, ɗum haɗi dente ɗe fof waɗ. Ken dal, ken avertissage eɗen mbiya en évite dente ɗe fof. Comme gadduɗo ɗum uniquement pour no non kam. Mbima min nawani wima en. En ka évite distance seytan. Nawani. Mo yewi darde mum ha fotte bof ma on kam no hokki ɗum. Ko haɗi yimɓe ɓe janngo, ko haɗi juma e juul, ko haɗi yimɓe ɓe rentude uniquement pour oɗo rafi. On mbaɗama avertissement, on calima. Yo, ko noon. Kalta ko kecce, kecce kalta ɗo. Hol sababu en ɗo mo? Jamma ñalawma, enen njaha pinani mbiyami no ma pied ma, mi waɗani ɗum hannde, waɗa ɗum janngo. Merci beaucoup. Nanngu pied ɗe ni. Mbima mi nawani konngol am jofta. Ah, ok, ok. Wuro o ko taƴo en ndem. Binta. Kono hannde aɗa ɗum ne. Binta heɗum haala ma ko haala ma ko gon Binta Amara Tina ref gonde ɗo wuro ngo. Ayi fof ene nden. Ah, jinni ñañe mele ko feeña. Allah wona ɗum kanko ƴeew ko haala ma ko fof Binta ko gonga. Ah, yimɓe mbiya yo ndento, ndento. Min mi renta min de kimi joho. Mi de sabruji mi luppata ɗum kon lango winda hen to. Wadde ya ay sa yi sa addi toon wona ma rek. To min kam mbiɗa moɗan ma Allah. Mbima mi stress ari ɗo ene fof heɓat. Mari ko lawol gotol. Kam mi luppu sabra sikki mi luppu. Sabar. Ah. Sabar e mari ɓuura ma hen. Mari ko lawol gotol mbima mi renanani. Mari ko lawol gotol kon Binta rentani. Ah, mi renta kan ka affaire nafik fanni ɗimmo ɗo sa. Wona himɓe gona sehilaɓe gona. Ah, minen de mi kalama ko intérêt ma tan. Sa jaɓi, sa jaɓani kadi ko noon. Allo? Allo, oui, sama xol, ça va? Oui, ben, maa ngi nit ñëw, maa ngi si yoon bi. Oto yi dañuy topp dem, kenn taxul, looloo tax. Oto yi? Kon amul problème, naa la xaar. Tali bi moo xat, oto yi demul, ñoom ñëpp a ngi taxaw. Looloo tax ma tardé, waaye maa ngi si yoon, maa ngi ñëw léegi léegi. Comprendre naa la, comprendre naa la. Non, non, la comprendre naa la. Kon ok, ah, kontaan naa. Tiiɗo waay, xam nga ko jara mo yalti Diallo. Kanko chez moi fof, fof. Ah, on kan ko an aɗon ɗum tan. Waay. Eyi, kanko noon il faut mbaɗen feere, wadde Diallo. Waaw. Taw ko seesa. Gal noon galle ma, an anndi no jettondirtamo heen. Ɓuran yiɗi rewde. Ah, fof waɗde chinois ji en. Yimɓe mbiya ko yo njooɗo. Wallahi. En njooɗo, restez chez vous. Kanko noon oto jooɗtaako. Natti yiɗi yiɗemo ɗo e galle o yaltata. Ewa, haw ara noon. Laamu ara. O yaltu. Min mi hettima ɗo lew, lew, makko soni, mana soni tan, an mi mbiyata ko haa yom feere. Ala joni ken ndiwi toon, yaltude. O yalta. Sabu ɓuran enen fof en ndena quarantaine faɗen. Eyi, homo haaldano ñun appel. Eyi. Ah, ko keesu. Mbaɗo, eyi, ala problème waɗ. Salamu aleykum. Aleykum salam. Ala bravo, taɗo ɗo hen. Pusal fe, o, pusal fe, o, pusal problème. Ala ko holi. Ha? Wala def nang. Morceau la woni, morceau la ɗo. Ala masque taw. Ah. Kanko ɗo ande paɗa. Ah, am nga sa max. Am naa max. Ma xool, ma xool, ma xool, ma xool, ma xool. Ala, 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 hol kon ci biir? Ci biir woni nder? Nder. Hydroalcoolique. Am naa nder. On ni jogui, on jogui, jogui. Algari, ma fi tourné ma xool. Waaw. An susire de. An susire. Nder, nder, min tan e oɗo koni nder. Wallahi, nder, min tan koni nder. A ko dara nder. Ci biir? Waaw. Minen tan koni nder. Fii ñu la nga fi dek. Ala, ala, an he. Ah. Ɗum, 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 ɗum. Ɗum kay, ɗum kay. Mo sambo ni. Xamu leen ni yéen ay gawaa ngeen. Ga, ga. Ay gawaa ngeen. Xamu leen ni. Yo paɗɗe ni. Ala, ko firti gawa. Gawa finde manda he tan. An, manda he tan min. Ajo, yo ka nga seet. Cheikh Oumar. Cheikh Oumar. Kii ko Demba hoɗɗo e Cheikh Oumar. Wax leen ma, mi ngi ci biir wala nekkul? Hokkum heure, hokkum heure. Awa, maintenant soo duggee foofu nga def foofu benn tuuti erreur. Loolu sa yoon nekk si, bu ko lijjanti. Mi ngi ci biir wala nekkul? Omon nder tan. Nder. Waaw, looloo gën. 15 minutes. Ala. Sa yoon nekk si, bu ko lijjanti. Hono corona ara hen nde ngannduɗaa ni. Awa, homo foti tampu noon. Ah. Ko foti ƴewde siwo wonde en ndiyam homo rewne caggal makko, ko ɗen teddi. Wala kay teddi. Teddi. Ay, yimɓe, yimɓe jooɗo, yimɓe jooɗo. Yow, ko kontaan naa de. Maa la gën a kontaan, billahi. Ok, inchallah. Tade. Ça va, ko woni? Ita kontaan naa, kontaan naa ɗo. Mi haaldaani ma de. Wallah, ma haalde, ko problème ma ni? Pula, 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 gala. O ko jaɓonno won, o heɓata o. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Ah, ko ñamde peinture, kay. E galmo. Eyyi. Jaltuɗo galmo, woni ko fof jaama. Gasi. Ayan. Hokku valise ma. Luwas ma meɗa mon koti. Cohla hani. O, on ɗo e on e valise ma. Ɓe, après na o demal. Ok, inchallah. Demal, ma, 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 ma. Certainement, certainement, certainement. Tout ça, on a. Certainement, quoi. Certainement. Ayan, ala jogan min. Koɗo, koɗo, eɗen koɗo, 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 ko ga. Ayan, an kadi, a fuɗɗima sofde mi quoi. An kadi a fuɗɗima sofde mi. Ayi, ayi, ayi. Joni galle ma, law, mi wiyat galle ma quoi. Ah, ok. Document ko 5 minutes. Ala problème. 2 minutes, 2 minutes, bon, 2 minutes. Ala problème. Ala problème. Gasi. O aussi, 2 minutes. O wi ko 2. Yaltu bool. 2 ɗi e damar galle ngal yahata yalti ɗum. Galle men, galle goɗɗo, hoɗde, hoɗde men. Hoɗde men. Ah. As, an gunda. Ha? 2 mètres quoi. Yo, mo toog fii la, a meeɗa jooɗo ɗo? Gis nga de, tey fan yii, mu bëri dugg quoi, loolu moo tax. Dugg dugg. Ko wonɗo mbiɗa, o musoro ma? Sama bopp bi, sama yaram tam day tàng aussi, sama bopp bi. Ah, xaale moom, moo woo médecin wax ko. Lan la am? Ah? Lan la xanaa? Ah, moo woo rek, waxoon la, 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 do? Médecin? Ah. 11, 55, n'est-ce pas? Bonjour, madame. Ça va? Bonjour, madame Sow. Vous allez bien? Bien, machallah. Ça va? Ta journée? Bien, alhamdulillah. Naka dossier yi? Ça va. Comment? Fan yii moom métti na trop. Franchement, métti na. Gis nga. 2 semaines ñoo. Amiin. Attends, je vais donner le dossier, monsieur Ba. Ah, ok, d'accord. Allô ? Allô ? 1155 ? Oui, c'est 1155. Urgent, urgent, wallahi urgent, jogiiɗo seerankoore faamaani mi dal. Mo ɗojjo ɗo heen, no wi hono no muusa, ngare, ngare, ngare. Ok. Ok. Awa. Ɓe ngara ni. Bulbuje fii de. Awa, bulbuje fii. C'est une question de grave problème, hein. C'est vraiment sérieux, ça. Bonjour, monsieur Ba. Bonjour. Le dossier cas recensé. C'est le dossier des cas recensés d'hier. Oui. Il y a une grande progression par rapport à hier, hein. Voilà. On a 500 cas, dont 30 en 24 heures. Vraiment, on est fatigués, nous les médecins. Wallahi, moi, je vais partir à tout à l'heure. Allez, vous pouvez disposer. Merci. Mademoiselle, on a appel urgent. Urgence, ok, allez voir. Docteur Ba, on a appel urgence. Urgence encore. Salam. Inchallah. Quel malade ? Mo mbiyton onon no. Ah, muño, muño, muño. Oɗo ngari, mi ari, a nani? Ok. Namoro jot ngene. Bon, yow léegi, il faut nga ànd ak ñun. Lan la? Il faut nga ànd ak ñun, comme ça, daal xool la moo jot. Ngurdam koye satte duniya. Aduna wonima halkaare fuɗɗi. Aduna wonima caɗeele ɓeydi. Ɓiɓɓe Adama ngummi koye. Bonjour, monsieur. Comment vous vous appelez ? Merci. Très bien, c'est bon. Il a beaucoup de fièvre. Laissons-le se reposer. Bonjour, docteur Ba. Bonjour. Résultat, c'est là. Les résultats sont sortis. Oui. Dites-moi qu'il n'est pas positif quand même. Normalement, il est positif. Bon, c'est quel dommage. Dommage, ok. Bon, on devrait aller voir sa famille. Ok. C'est logique pour les amener en quarantaine. Ok, ok. Bon. Vous êtes prêts ? Oui, oui. Je pense que c'est ici la maison, hein ? Oui, c'est ici. Bon, allons-y pour voir. Ah, ouais, salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Machallah. Mbaɗɗa celli? Moɗum. Machallah, alhamdulillah. Machallah. Ah. So ko gorko garnooɗo ñande mo sellaani o. Ah. Mi tawi o sellaani, wondi koye coronavirus. Mbiɗo? O sellaani o, mi waɗi mo test, o wondi koye coronavirus, woni koye. Ah, joom galle, joom galle, joom galle. Joom galle. Naam. Aɗa sohla de. Sohla. Ar. Lista, lista, aɗa sohla, mi aɗa sohla, ar. Non, non. Galle fof min cokli. Galle fof, kala. Galle Yeeya. Ala, min jeeya galle fof. Ah. Onon hoore koye mon no cokli. Minen koye amen. Ah. Debbo dere ɗo, Demba Yeeya. Eh, Demba! Demba! Seediti, onon, wonɓe kam heɗo suudu waali ni, mi annani ko waali yimata. Ah, wala ala ɗo ko coono woni ɗo. Coono Pape Diouf. Bisimilla, on goni? S'il vous plaît, monsieur. Le monsieur Dier est atteint de coronavirus. Vous devez y aller avec nous. Hein? Vous devez nous suivre. Si. Coronavirus? Kadi seeɗa. Corona. Non, onon gondani en, min mbaɗat mon test tan min ƴeewa. Ala. Wona ala, ɓe quand même gondal. Min, mi ala ɓe haaltini. Min ko ɗo tan luumi. S'il vous plaît, venez avec nous. Attendez, monsieur. Calmez-vous. Venez avec nous. Kono ngare kay, quarantaine dal. Quarantaine. Ala, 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 mi ala hen. Quarantaine. Celui qui rentre et il sort. Va et vient. Mi mbaɗa mon test tan, jehe. Haydara, ala, haydara. Fof ko waɗi. Ala, onon, he? Mare ses. Ne vous inquiétez pas, s'il vous plaît. Haydara. Haydara, wallahi. Assalamu aleykum, banndiraaɓe. Assalamu aleykum, wa aduna. Mboɗo haala mon no rafi garduɗo hannde mo e coronavirus COVID-19, rentaade ɓuri safraade. E way banndiraaɓe, mballe koye men de. Parce que rafi hannde tampini min, 2 semaines amin ɗo min jippaaki. Kadi woni e yimɓe cikkat tan ko yaltude tan artude sooda juuɗe Moussa Boun. Hay sa fini subaka law, avant même hunde, sooda juuɗe ma haa laaɓa, puɗɗa summaade. Sa salgino kadi aussi la même chose. Toɗɗa juuɗe ma, calginoɗa. Mais yimɓe ɓe no ɓe cikkat tan ko yaltude tan sooda. Assalamu aleykum waa àdduna, assalamu aleykum. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Boo leen gisee lii nii ñu def, def ñu ngir dara, dañ ko def rek ngir dimbali leen te dimbali askan bi ngir ñu jàngoro ji ñu naan ko corona COVID 19. Ñu leen di naan nag fagaru moo gën faju, dee leen dimbali seen bopp te dimbali ñu. Ñun tamit sonn naa trop te lenn rek la leen di conseiller, restez chez vous, toog leen seen kër, dee leen raxas seen loxo, ngeen yamale seen dem. Mesdames et messieurs, bonjour. Comme vous le savez, le monde est en pleine crise sanitaire et vous avez pu constater que cela a même affecté le cadre de nos vies respectives. Et je vous invite aussi à apporter vos progrès dans cette lutte. Il suffit juste de respecter les mesures d'hygiène ou autrement dit les gestes barrières. Et pour cela, vous devez vous laver régulièrement les mains avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique, mettre une distance d'au moins 1 mètre entre les individus. Le port du masque est un facteur important pour se protéger contre le virus et surtout, surtout, restez chez vous et ne sortez qu'en cas d'extrême nécessité pour vous protéger et protéger vos proches contre le corona.